Salamu alaikum mon bandiraɓe heɗotoɓe radio Kakori Kok International ɗo e Paris, min calmini on. Hande e oɗo yenna ñalawma biyeteɗo talata sappo lewru wiyetendu mars 2014. Ari ɗo hannde yewtidde e moɗon ko bandiraɓe debbo Aissata Alpha Ba. Ɗum noon bandiraɓe, tinde udde microji moon, nana en jaha gayne e nder radio he. Salamu aleykum moon. Ɗum noon bandiraɓe, enen fo eɗen gandi hono biyeteɗo Aissata Alpha Ba. Aissata Alpha Ba so ari ɗo e radio ngo wona koɗo. Aissata Alpha ko baɗowo yewtere. Aissata Alpha Ba ko sociologue gando ganduɗo no aduna ɗi jirto ni. Bandiraɓe, udde microji moon, onon kalaga no fewi, jafoɗon. Ɗum noon bandiraɓe, ha hande ari ɗo waɗande on présenté ko Aissata Alpha Ba. Bandiraɓe wonɓe ɓoggol ɓe, tinde udde microji moon ɗi, so wona ɗum en mbawata nandirde te kadi bonnaɗe yewtere nde. En jaafoɗon goto moon fo yo tinno udda micro mum, hetto no moƴƴirta, saabu haala mawka nana ara ga henna e radio he. Ɗum noon keɗo ɗon ko radio Kokori Kok International. Ayo tinno ɗe udde radio ji moon ɗi. Yo ñif micro makko wona ga bonna gueɗe ɗe. Haruna Diallo ƴeew o to banggue micro mabɓe o, ene haaɗi yimɓe nande no fewi, ƴeew no mbaɗirɗa. Haruna ƴewan yimɓe dille ɗe ndeeja, après en duttuɗa calminen bandiraɓe. Eyo
en calminimo ha kalkita nan mbiyatmo bisimilla, mi noddimo nane mi heɓani mo, emin mbiya mo kadi bisimilla makko e radio Kokoriko International. Ɗo ko musidɗo moon bandiraɗo debbo Aissata Alpha Ba ari ɗo henna hannde. Holko addi Aissata Alpha Ba mo haalana en jooni jooni ko addimo, sabu wiyama ɗeɗo balɗe e ɗeɗo lebbi ko lebbi rewɓe, ko potal hakkunde debbo e gorko, koye ndeɗon yewtere o jogori yewtude. Ɗum noon haade koye mayɗo o jogori yewtude ko ma yimɓe duttiɗen hannde. Kono en ñaagui bandiraɓe arɓe ɗo ɓe foof, ɓe mi yiyata yo goto mabɓe foof yo tinno hetto no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi, muɓɓa micro mum o ha feewa, mbawen yewtidde Aissata Alpha Ba sen kaljiti. Goto mabɓe foof noon so yiiɗi ñaago konngol uddita micro mum wawa haalde Aissata Alpha Ba. Aissata Alpha Ba, rewɓe e aduna he dilli gila Chine ha Afrique, gila Europe ha Amérique, goto foof hanki e ɗeɗo balɗe dilli ko ñalamaji rewɓe, ko potal rewɓe, ko rewɓe ne jiiɗi abbade worɓe, walla rewɓe ne kepti worɓe, walla ko worɓe e rewɓe poti, walla wonko rewɓe kaɗano e gurnameji mumen. Ene jiiɗi heptade ɗumen hankkandi ne radio ji ɗi foof luuki lollinamo e defte, yimɓe mbaɗi feetoji hankkandi, goto foof darimo sappimo wi debbo e gorko potata. Hol potal ngal namdiɗo Aissata Alpha Ba? Ko idi idi foof mi salmini mi yetti jinnaɗo pose ɗo question oɗo. Mi salminima mi yettima mi juurimama. So mi wi noon tan, on paami koye Fouta o natirɗen ngal damal ganduɗen. Neɗɗo kala kone abboyo yo abbo taw, to jibina to e ko tawi ko. So abboyima goɗɗum tan wontata ko goɗɗum, so neɗɗo wonti goɗɗum bange sociologie e psychologie mo janngumi o, en tout cas ɓe mbi sa wonti goɗɗum tan a wawata yaade. Donc ko ngal ɗon damal, damal Fouta ngal ha joni, ko ngal ɗon damal ndewaten jaajnen jaajnen ha ƴeewen hol laabi mbele Afrique ne yaara yeeso. Sen ndewi ɗum njaabortomi question jinnaɗo o, par ce que jinnaɗo men enen foof ko Allah waɗi, kadi ko nafata ɓiɗɗo tan ko ardinde jinnaɗum rewa hen, kañum nen so mawnoyi ɓiɓɓe mum ndewa caggal mumen, enen ko ɗum tawɗen ɗum tan ɗon tan keddotoɗen. Njaabortomi question o ko hafeere yoltude hujjaji ɓaleɓe, ɓaleɓe walla rewɓe, ɓaleɓe ɓaleɓe holmo concerné. Yimɓe hewɓe mbiyata ko ɓaleɓe, ko ɓaleɓe poti darade wiyede dartanade hujjaji mumen, par ce que hujjaji mumen sen ƴefti États-Unis ɓayde radio o, hay goto majjani ko radio international, kono kam ne jogui koyngal manngal machallah yalla yaw ɓeyde États-Unis. Min ko wiyoɓe hujjaji ɓaleɓe soɓe jiiɗi yarude yeeso ko wiide ko hujjaji yimɓe fof, hujjaji ɓaleɓe yoolede firtata ko hujjaji aduna o fof njoolama. Sen natiringal damal ma en mbaw aduna o fof daro wiya hujjaji ɓaleɓe ne poti yoltede. Hujjaji rewɓe nene ko noon. Min mi wona jeeyaɓe yiɗɓe tan ɓaleɓe, tubakoɓe, tubakoɓe asinaɓe, mi wona yimɓe miijortoɓe yo pecce gila 2001 ha tenti noon. Plus mbeɗe mawna, plus mbeɗe faama ko la seule alternative humaine nafoowo tan neɗɗo ko un, hay heccanki 8 mars o mbeɗe wiyanno noon, mbiɓeɓe nous avons besoin de force complémentaire. Eɗen cohli yimɓe kadi social o, ne sohli yimɓe ko social wonno, kono eɗen nous avons besoin de force complémentaire, supplémentaire mais complémentaire. Eɗen cohli force uji taw ko force uji dentuɗi ko gonɗi gooti, ɗum ko gonga supplémentaire mais organisé, taw ko ɓamdoji e méthodique, taw ko pewji doji, mais taw goto foof ne andi hol rogere mo hokka. Eyyi Afrique hande ko ɗum tardini en, c'est taw ko par rapport à identité, le fait que goto foof majja place mum ne telɓina, ene telɓina gal, ne wawi telɓinde galleji ɗi, ene wawi telɓinde société ji ɗi, mais ɓe ɓurata gañde ko sukaɓe ɓe. Donc hujjaji rewɓe so haaldude Allah ne waɗi to yoola, kono min mi wona e jeeɓe e jaɓɓe wona rewɓe contre worɓe non. Pour min idéologie o ko idéologie discrimination contre rewɓe, rewɓe ɓe nan e koye mumen, worɓe ɓe nan e koye mumen. Waytano mi rutto kadi e affaire ɓaleɓe rewɓe, yimɓe hewɓe ko kewi wiide, hay France hay États-Unis kewi wiide ko tubakoɓe ene nasran en ene joola hujjaji men enen ɓaleɓe. Mais sen natiringal damal tan en cafrata foof, hay goto haalata question ɓaleɓe yooloɓe hujjaji ɓaleji ɗi, enen ko tardini men foof hande ko ɓaleɓe yooloɓe hujjaji. Donc ma en ngar ɗon damal ma waw addude men e droit des femmes. Ko ɓuri hewde sahaji ko rewɓe, ko rewɓe joolata hujjaji rewɓe. Holnoon gona esiraɗo
gona isiraɗo debbo ɓiye gorko adda debbo jola hujjaji mumen gona belsir ƴekiraɗo a resaka ɓayde tan a resaka aɗa wone galle jola hujjaji Haruna ƴeew micro udditiɗo ƴeew jola hujjaji ma ɗum ɗo taw ko so taw yimɓe rewɓe ne ƴogoya so rewɓe ne ƴogoya eyyi so rewɓe ne ƴogoya ɓurowo ƴogoyde o wonata ko desaɗo e galle o jibinaɓe galle nehaɓe galle jooɗo mbiye oɗo resaɓe ɓe yo liggoy so gawri ne une ko noon so lacciri ne yerewe ko noon so hakoji ne ndefe waktuji nayyi ko noon e goɗɗum e goɗɗum ɗum gaddaɗo e galle o desaɗo o ko noon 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 ha ɓiɓɓe mum mawna wiya yo muñ muñal ngal noon ne waɗi bange aduna kam muñete tan mais ne waɗi bange jafoɗon ne yaade saahaji e violence psychologique hol noon haala mo welani haala mo welani yo yimɓe ndenta ɗum yimɓe ne mbawi lurdude taw ne kormodiri ene korsodiri ɗon ñoƴƴanmi noon hormodirde horsodirde teddodirde ɗon c' est très très important mais mi haɗata e rewɓe gotol ɓe noddino kam haalde ɓe mbi kam rôle de la femme dans la société mauritanienne mbimi jafoɗon mi haalata haala rôle de la femme hande taw mi haalani hafeere probléme inter ethnique en mauritanie mauritanie taw janggen taw wonde gotum wala tafarraku seeɗa diine wi o hoto certe hoto certe hoto rewɓe e worɓe certu hoto mauritanie naaɓe foof debbo gona capato gona wolof gona halpular certu hande en fait ɗo aduna o yettiɗo sahaji rewɓe e worɓe c' est compliqué parce que wona question rewɓe e worɓe c'est compliqué non ɗo jettiɗen ɗo ko le lien qui est devenu compliqué c'est à dire hakkunde neɗɗo e neɗɗo hakkunde neɗɗo e neɗɗo c' est devenu compliqué parce que pourquoi koye monde vitesse gonɗen koye wonde doge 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 hebde dañde goo foof nan doga e dogde fatalement addata ko goɗɗo foof ene anda dogowo foof woɗɗi to hoore mum nden sa yi neɗɗo o tawata komo jooɗi e leydi hay sinno omo fewna hay sinno debbo joni ne yerwo lacciri mum walla babiraɗo omo wirda walla omo waɗa goɗɗum ko leeso o fawata e leydi hay sinno ko français o monde agricole ko paysan o il est en lien avec la terre c'est à dire omo ɓalli leydi or hande gurdameji men so fuuta so fuuta so teeru so ɗoyenna so ɗoyenna goto foof ɗo wuuri ɗo eɗen goɗɗi leydi no feewi e woɗɗude leydi woɗɗitade leydi n'est pas sans conséquence pour l'humain c'est à dire le fait que mbasa finde aɗa yiya leydi yimɓe ko heewi joni ko yimɓe gabbi cikkata ko dañal mais ne waɗi ko heewi ko ganduɗa e ñakki ɗum e woɗɗitade ɗum joɗade e leydi ene ɓeyda neɗɗo ene hokka neɗɗo force joɗade neɗɗo e leydi ne hokka neɗɗo solidité joɗade e leydi ne hokka neɗɗo wonde connexion à hoore mum asphalte cheikh hamidou kane haalino ɗum nde l'aventure ambigu ɓooyi ha joni c'est d' actualité woni asphalte yaade taliji tan yimɓe ne mbiya tali yimɓe mbiya eske mbiye ko développement hay goto miijaki ko asphalte o woɗɗinte leydi e eɗen gandi sa wi enracinement culture wiya enracinement il faut que jiya leydi nde enracinnoɗa donc plus ciment ji ne mahe te guure men ɗo foof joni hankkadi gonti ciment galle o foof ɗo jiyaɗa foof ko ciment e ɗum ɗon ko jeƴƴitɗen c'est que ne jogui influence e yimɓe ɓe gurɗo e ciment o sikkata ko kanko o dañi o ɓuuri gonɗo e huɓere ɓakke nde o anda gonɗo e huɓere ɓakke he ɓakke ɗe ne poofa haqqille o foofa on ɓuurimo ƴoƴde on haqqille mum ɓurata foofde on ne fina ne yiya leydi ne jooɗo e leydi on ɓuurimo tidde on joni so en pini hay goto mi ñaganaki ɗum hay goto mi donaki ɗum hoore mi donaki ɗum hay tagore wate so on fini goto mabɓe foof yiyanama gonɗo e haɓere ɓakke on ɓurata tidde on ɓurata wawde réagirde o yanata law enen hande eɗen gandi enen foof fiƴɓe e leydi ɓe hay sinno ne muusi piƴƴo e leydi toujours ɓurata tidde e piƴƴo e béton enen hande jiɗen jiɗani seɗen jiiɗi e sen jiiɗa foof enen ɓuuri tidde ɓiɓɓe men mawnuɓe e béton surtout mi haalani noon appartement appartement yimɓe min mbeɗe jogui mbeɗe andi neɗɗo goto ko psychologue omo waɗi recherche uji wittoji appartement ñande foof haalani men ma en kul wittoji ɗi wittoji ɗi ne kollita appartement o kono uddede ni ha tengte noon fuutanke jibinaɗo e galle mo ganduɗa ne waɗi cour donc min ko ɗon jaranmi lien ji rewɓe e worɓe sattani par ce que ko lien worɓe rewɓe e rewɓe non ko adunoɗo yettiɗo tous les liens sont devenus compliqués lien neɗɗo e yummum lien neɗɗo e bammum
ko ɗum mbiyanno mi ñande en kadi nde noddami ɓoyani kadi affaire discrimination. Mi discrimination no jiruɗa, mbimi hade mi haalde discrimination kaalen taw hakkunde taw ko Europe par exemple le français et son parent. Mbimi comment voulez vous que quelqu'un mo ganduɗa réglani la question de lui même et de son père, c'est à dire walla neɓe ɗum weltani hay neɓe ɗum mbiya jambour garɗo yo accueil ɗum. Mbimi wanata, il faut que neɗɗo wona connecté à hoore mum de. Donc lien debbo e gorko ko ɗon probléme o hande au niveau universel. Hay aduna o meeɗa faggade, jawdi fondini e lien ji ɗi non jamais aussi compliqué que cela. Duko jamma, duko ñalawma, duko e yummiraɗo e ɓinguel, duko joom galle e debbo, duko liggotoɗo e mo ligginta, duko donc ko problème o joni ko monde de vitesse ɗum addi caɗele. On est dans une vitesse. Eyyi on monde de vitesse noon mo kalata Aissata Alpha Ba. Oɗo monde de vitesse mo mbiyeteɗo on mawɗo mo on vitesse mawɗo mo ganduɗa rewɓe foof daari ene cirgini hande ene gonde ko nande ceerno meɗen Tidiani Mbare Ly en waaɓi noon ne balli ɗumen ne keɓɓiɗi ɗumen ne jaggui ɗumen ne paaɗi ɗumen dow. On monde hande mo yimɓeɓe kalata e leyɗele he potata rewɓe e worɓe jiɗɗa wiide ko rewɓe men ndeen ɓe ganduɗa ko jinnaɓe men walla jinnaɓe jinnaɓe men ɓen keɓano potal ɓe mum ko ustano e mumen holko mbawɗa haalde e goɗɗon konngol holko yawa ko min mbimi min kono mbirumi nane ni min dans ma démarche toujours démarche am ko toujours ƴewde démarche soit démarche de mise en synergie des forces ou démarche aussi de tri par rapport à idiɓe men. Toujours neɗɗo guidiɗoma il faut faire un travail de tri, woni holko guittanmi holko nangatmi société foof e foɗi miijade quels sont ses fondamentaux, holko qu'est ce que je suis prêt à laisser et qu'est ce que je suis prêt à garder, holko jinmi woppude e holko jinmi nangitade. Amadou Ampaté Ba mo ganduɗa vraiment ko ceernam ko babam ko neɗɗo mo korsinmi mbeɗe heewi baggoye aboyade ko janginta hol sababu sibo Amadou Ampaté Ba ko ɓuri kam welde Amadou Ampaté woni Amadou Ampaté yartaw ko tawi ko culture Foutanke, culture Bambara, culture Soninke, culture africaine taw o yari ɗum ha timmi o gasnani o fay UNESCO o wi o watte patrimoine universel. C'est extraordinaire ne saɗi e ɓiɓɓe Afrique yettinɓe ɗon gandal Afrique wiide ko tradition orale tradition ji men yo watte patrimoine universel. Ɗum ɗon ko ɗum waɗi mbeɗe heewi yaroyde to makko ɗo ɗo Amadou Ampaté ɗo. Hay ko formanmi ko ko heewi koto babam on ɗon tanam jaroymi par ce que kañum hecci babam donc ko jinnaɗo jinnaɗam ko tanam garten e affaire rewɓe ɓe. Pour min hande idéologie rewɓe o ko pose poɗɗen wadde e somi ruttima Amadou Ampaté Ba. Amadou Ampaté Ba wiyata que culture way kono guese ni ne waɗi des herbes à enlever il faut élaguer les mauvaises herbes et garder la plante vivante, c'est à dire huuɗo mo moƴƴani yo itte e awdi moƴƴiri ndi mofte culture nen ko noon. Donc honko tawnoɗen taniraɓe men ne mbaɗa ko wayno harfude debbo taw par exemple moƴƴani walla ndeen rewɓe ne ndeseteno duuɓi sappo e tati taw ko ndeen par rapport à milieu o environnement o climat o taw sappo e tati ndeen tawata ko mawɗo joom haqqille e needi ndi. Hande duuɓi sappo e tati sa ƴefti debbo a wi aɗanano ɗum suudu hande ne heewi taw haqqille o timmani e geɗum e goɗɗum. Ɗum waɗi sahaaji mi heewani jaɓde wadde l'exercice d'une comparaison entre hier et aujourd'hui. Par contre ko namdimi woni temps d'arrêt pour faire le bilan. Bilan min théorie féminisme ko welani kam hen ko opposition rewɓe e worɓe hay hanki walla hiccanke mbeɗe haala ɗum hiccanke comme si debbo o wurdani taw e bammakko neɗɗo foof sa jibinama ma tawɗon yumma e bamma théorie o noon wayat kono rewɓe ɓe ko toute seule mais holko addi ɗum qu'il y a 200 ans olympe de gouge koko wara oɗo kadi koko ono wiyeteno goɗɗo kadi Jeanne d'Arc kadi koko wara mais min ko welani kam e ɗum ɗon foof woni enen tout le temps enen africain ji tout le temps jeeheten ko abboyade en mbiyata min son teskitima affaire rewɓe ɓe féminisme o kewmi haalde par exemple Amadou Ampaté joni sa ƴefti yummum Khadijata wiyeteno Khadijata sen mbi Khadijata bangue islam ma ardu en e Khadija ko joom suudu Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam yimɓe foof ne gandi ko commerçante wonno ko wona ɗum kadi yimɓe foof ñane foof ne mbiya rewɓe murti mais oɗon ciftora oɗon gandi Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam sahaji so Aïcha
yummumen Aisha yiɗi yiide tabalte, o ƴeftano ɗum, o fawo ɗum e wala be makko. O wi kadi o ɓeydi, oɗon gandi, oɗon ciftor, oɗon ɓuri kam andude ko ɓurɗo e mon woni ɓurɗo e galle mum. Donc en tawi ɗum ɗon fof. Joni haɗen tawi ɗum ɗon fof Aissata Alpha, eyyi, holko tawɗen babiraɓe men ɓe, holko ngakkiri en eyyi ko ngakkiri en woni joni hewɓe e ne waɗi goɗɗo tiral hoore mum bangeji fof du fait koko kalmi ko wona rewɓe tan goɗɗitima koye mumen walla worɓe tan, non, ce sont les sociétés qui se sont transformées et parfois dans le mauvais sens, tous, hommes et femmes y compris. Parce que par exemple, la question, par exemple, et français, et français, et français, par exemple, l'éloignement d'avec la terre, parce que pour rester enraciné, il faut être en lien avec la terre. Or, aujourd'hui, nous ne sommes pas assez en lien avec la terre. Même dans les villages les plus reculés, le summum du luxe, c'est de construire tout en ciment. Et quand on construit en ciment et que l'asphalte est là, mais l'asphalte, ça veut dire que ce que Cheikh Anta Diop, Cheikh Hamidou Kane, excusez-moi, avait dénoncé, c'est-à-dire l'asphalte qui fait que l'Africain est placé, écartelé entre deux cultures, ça n'advient pas qu'en Occident aujourd'hui, ça advient en Afrique. Et John, on a deux cultures, mon carafa. Yati John, on a une vie de on njawa e hanki meɗen ɗe tawɗen taadiraɓe men e yummiraɓe men ɗi ko naatde on hannde Europe, janngude on hannde gannde towɗe, ɗaccude debbo hannde jogoo neɗɗaagal mum, tawa ko internet mum jogii, portable mum jogii, nodda mo welaa, ƴamondira mo welaa, resnira e welaa, ko ɗum woni potal. Alors sabu nde eɗen nganndi ko ƴamete fondete fewje hay gooto goɗɗo no yiindiraani baabiraaɓe ɓe kawɗa ko noon waɗirno, te kadi en njii ko ɓuri heewde men ko heen njibinaa. Jooni noon yiyata ko oɗon culture tan yiɗɗen ubbude, mbiɗen hankkandi ko ɓamtaare, ɓamtaare nde ko ma fof ko wonno to ko woppe hankkadi yen gabbito e Europe. E yiyandam e diine o, diine wi ko debbo fotaani resondirde e neɗɗo so na wiye eeyi. Ɗum ɗon c' est très très important, on ɗon ko diine o haali, par ce que ne waɗi diine ene waɗi aada. Sahaaji diine ko ɓuri heewde, diine o ne walla aadaaji ɗi yaarude yeeso. Diine wiyaani hay gooto baabiraaɗo yo ƴeftu ɓiyum hokkira taw ɓiɗɗo o jaɓaani. Sahaaji eɗen mbaɗa ɗum bange aada, bange diine yahaani, diine jaɓaani ɗum. Donc diine o sahaaji ne woni en avance e question ji keewɗi. Donc ne heewi ko ngannduɗaa diine o ne hokki ɗum droit debbo o taw aada o hokkaani ɗum. Fiide debbo ne waawi eyi Donc bange diine ne waɗi droit ji keewɗi ɗi diine hokki debbo, mais aada o bloki ɗum. Heewɓe féministe ne mbiya wi islam hokkaani debbo, si mbimi attention, hoto paayde aadaaji e droit ɗi islam hokki debbo. Won sahaaji ko aada o woni mo hokkaani ɗum debbo. Donc ya tout ça, mais ɗum fof e wonde goonga. Min mi wonaa e jeyaaɓe tan e suusɓe yaade e hanki ɓe critique de ɗum haa ɓurta, non. Min je suis plus pour ƴeewde hanki plutôt hannde holko waɗetenoo hanki ko arrange men e holko waɗetenoo hanki ko arrangeani men. Par exemple excision, clairement je suis contre. Mariage précoce, je suis contre. Mariage forcé, je suis contre. Domination belle mère uji no tampinirto sahaaji ɓiɓɓe mumen, je suis contre, etc. discrimination à l' emploi, harcèlement, scolarisation rewɓe rewɓe sahaaji saɗi jogi ɓinngel dewel ɓinngel gorko ko gorel ngel njanginoyta, walla affaire santé reproductive uji ɗi, etc. mais par rapport à Afrique, mais probléme o aussi ce serait dangereux haɗno ɗum hakkunde debbo e gorko. Afrique hannde probléme mo jogiɗen woni en ko ɓuriɗen abbaade koko moƴƴaani e occident ko. Donc affaire rewɓe worɓe o kadi ko heewi heen koko abba e ko moƴƴaani occident ko. Bandiraaɓe sehilaaɓe so ɗon mbaawi ñifde micro ji mon jaafoɗon. Donc je pour min e yiyandam, la vraie question hakkunde rewɓe e worɓe c' est comment harmoniser les liens. Holno yimɓe mbaɗata debbo e gorko haa kaamondira, holno debbo e mbaɗata pour renforcer les liens,
holno mbaɗata ha jurmodira, de même que je dis holno yummiraɗe ɓinguel mbaɗata ha jurmodira, holno wurduɓe ha jurmodira. Monde du travance mi haali mon banggue liggey c'est pareil. La question hande kalaɗo mo ganduɗa on ne peut pas faire l'impasse, mi haali ɗum clairement de la parité. Problème parité, c'est que la parité va puiser. Parité, la parité va puiser dans le féminisme. Et dans le féminisme, il y a le isme qui pose problème. Quand on a un isme extrême nati, en conséquence, il y a problème. C'est un kali et nasran, c'est-à-dire que le féminisme gagnerait à poser la question en termes de droits humains. De même que la question des Noirs gagnerait à être posée. Et donc, affaire Reobé. Rewɓe hujjaji rewɓe joleteɗi koto yimɓe rewɓe ɓe mbi tan hujjaji amen jolama, hujjaji amen jolama. Soɓe jokki e ɗum ɗon worɓe ɓe jadata e mabɓe, soɓe jiiɗi eyyi holno holno hujja yolira cukalel jibina guel e nder Fouta mo guel ganduɗa bamum ko kilif jogui ko guesa mum jogui ko jalo mum jambere mum walla jogui ko duɗal mum e daha mum jibina ɓiyum e nder wuuro kañum yoɓetake debbo liggotako kala ko dañi dañi koye jambere dañi koye sakari dañi koye goppu dañi koye ndeema adda ɓiyum ittoto ko ɗum gorko goɗɗo ewa tawa debbo o kala ko woni e nder galle koko jooɗi koko addana foof hay sanno e famɗi hay sanno e faaɗi saabu hen saaji hay baaba o ni a dañi tuuba saka dañana debbo o wuteganila joni noon ɓiɓɓe ɓe koye ɗum ɗo mawni ɓeɗo noon so tawi ko waɗa toon ko ndeeɓi gondi toon ni ko hulano ko hersenno ɓe ganduɗa ko ɓornonoɓe comci timmude jettiɗi jaltinani gulli mumen jaltinani becce mumen hankkandi furtinani ɓalli mumen ha fo laaɓi laaɓi ɗum ɗo so tawi sikkama ɗum ɗo wonano ndimagu ngu rewɓe dañi ko ma ɗanno mawna jangga jangɗele mawɗe daaro ene kaɓo ene kafto tawani jaltinaga gulli mumen ne ɓorno ga comci dabɓude ene daaro e nder radio ji ene pindira kelle ene mbiya ko ni ko ni koni holko rewɓe ɓe daɗa holko ɓe kaɗa holko ɓe keɓani e yiyandam hande ɗo jettiɗen ɗo Afrique e aduna o saahaji ne yaari caggal sibu 52% de ressource uji mumen saahaji sont mal utilisé. Mi hokka yeeru hande hay goto majjani ɓe mbi yaadude e saaha mum ɓuuri yaadude e saaha ba mum, par ce que neɗɗo sa yaade saaha bama tan a daɗete. Saaha men gaddaɗo hande o ko saaha nde kewɗo caɗele. Ñanden mi haalino ko hande guese ɗe hanki guese suranno leñol fof guese hande hay sinno a remi ma mbatta hen goɗɗum. Wadde hollitama joni sen ƴeewi par exemple banggue liggeyaji rewɓe banggue ndema rewɓe wittoji ɗi kollitika hande pour leyɗele ɗe jaara yeeso ndema rewɓe ɓe ene walla no fewi. Hanki so haalannonomo babiraɗo Foutanki sen ƴefti par exemple 50 ans en arrière duuɓi capanɗe joyyi sa wino babiraɗo rewɓe ma ndemoyi ha wiye ndema rewɓe so ndemani wuuro ngo yarata yeeso babiraɗo o jalata wiyata ko wawa wonde. Mais holko addi ɗum, holko waɗi rewɓe ndemu mumen hande so ndemani ma addu tardede, holko waɗi ɗum? Addi ɗum ko haade ɗum colonisation ari lamede ari déjà ɗon transformation fuɗɗima te colonisation addi kañum ko domination culturelle. Haade wonde folde neɗɗo bangge ngalu heptude ko jeyi folirimen taw natiri Afrique ko folorade ɗum bangge aadaji. Ɗum woni premier ɗum ɗo jibini dépaysanisation, c'est à dire rema usti doole. Nde rema usti doole yimɓe ɓe mbatti ɗannade, nde mbatti ɗannade ko worɓe taw giɗi ɗannade. Nde worɓe ɓe ɗanni rewɓe ɓe keddi toon, nde keddi toon oɗon gandi onon fof 1973 ko sécheresse musɗo wonno worɓe kewɓe jeehi beele leñol mumen ne ñaama. Nde ɗum waɗi rewɓe keddi toon, nde rewɓe keddi toon ji caɗele mbi ma gummoɗen seeɗe beele eɗen ballodira mbatti remde ha ndema mumen hande heewi doole. Tawi noon ko sahaaji ko aduna o addata waylude geɗe rewɓe ɓe joni. Debbo hande ndemowo nandani e tanu, kono ɗum firtani ko debbo so jangi heɓi bac plus 20 tawa ɗo woni ɓuur Foutanke. Pour min gandal debbo ne wawi jangude heddodo e aadaji mumen, heddodo e hersude, heddodo e suurade. Neɗɗo ne wawi jangude heɓa bac plus 20 taw watta comci ganduɗa daɓɓi, watta ɗum ɗoji ha wuddu mumen ne yalta. Neɗɗo o ne wawi, par ce que jangde
ko pour ha nawa leñol yeeso soto ko jande ha ne tardina pour tardinde ɗum wonti posone kono aysara alfaaba haande nde kalten e. ɗo ko nden aɗa haala ɗo joni aɗa wiya rewɓe so wiyanoma ndeme ene ndema joni ma wood wiɓe ala wataro wonde sabu enen jii leƴƴi ko wayno sarakulleɓe ene mbaɗatno kanƴi ene mbaɗatno liyeji en jii ndenne kadi susuji ene mbaɗa ɗum en jii casamasta rewɓe joola ene liggo ɗum ko guila ko ɓooyi guila ko ɓooyi guila indépendance arani te gotel fof ne wuuri ene hedde ndimago mum ne hedde hujjaji mum e haqqeji mum ne wonde ɓiɓɓe mum ko gonga ko gorko wonno hoore yamirore kono debbo ne kadi ko hoore yamirore wonde ɓiɓɓe mum saabu kala ko gorko o babiraɗo andi e joom ɓiɓɓe mum haalanta ko joom suudu mum wiya haalde ɓiɓɓe ma ko yumma haalta e mabɓe on saaha baba mum minum baba ko baba mawnum baba ko baba nene mum nene cuklel ko nene ɗum ɗo fof joni no natti hande saabu no jirumini hande e ɗam ɗo gurdam gonɗam haade hande wonti ko goto fof ne liggo goto fof ne daña goto fof ko ɗanniɗo yi société ji goɗɗi civilisation goɗɗo sikkata hande ko ɓiɓɓe mum ɓuuri ɓe woppitoɓe saabu wonɓe ga hene nokkuji terɗuɓe hande nawditake e wonɓe to hene nder guure men ɓe saabu ɓe ga so gaari ene jogui gurdam ene jogui vision ngaji goɗɗi jiida e ɓeeto kono ɓeyde hande ɗo jaara ɗo wonɗo cuusa ƴamalde koye mumen wonɗo cuusa haaldeɗe koye mumen kono ga e nokkuji teeɗu ko janguɗen e janguɓeɓe hande goto foof ne jogui décision wiide babam oɗo resata kam min ko to décidé ƴefta valise mum egga galle yaha ƴeftu appartement mum yiyata yumum yiyata bamum yati ko ɗum woni potal alors welani haalde ma en jettuɗon par ce que question addi ɗum sahaaji ko ma worɓe ɗanno e fuutaji ɗi mi haalani teeru en eɗen mooli Allah mi donaki ɗum hay goto won hen yiyama immigration worɓe ɓe addi par exemple won hen e rewɓe taw ko fuuta keddi jiyani worɓe mumen duuɓi sappo eɗen mooli Allah mbaɗono wonano hanki kam miijotonoka kono addi ɗum ko immigration kes ɗum ko firtata firtata tan ko kala ko ari won sociologue ji gappa mbiyata ɗum ko les effets pervers pourtant immigration hande wittoji ɗi kolliti foof ko immigration ko ballal à créer le développement et pourtant pour beaucoup de femmes dans le fouta parfois il y a eu des enfants illégitimes au cœur du fouta garante des traditions et des valeurs en conséquence sahaji ko wallata sahaaji ko neɗɗo yahata wallude ɗum ko ɗum jibinanta ɗum ko yiɗa ɗum ko firtata firtata ko baylal ngal wona tan teeru wona tan europe yimɓeɓe miijota ko à partir du moment o won hene ɓiɓɓe leñol jalti jeehi bange goɗɗo tan ala fois wonɓe bowalwe ma baylo e heddiɓeɓe ma baylo holno baylorto joni a yaade neɗɗo joni yaaha canada so yeehi o sodana gonɗo village o internet internet naati e village o donc fof wayloto donc voilà pour min yiyandam pour min waylogol ngol wona tan heddiɓe europe ɗum ko banggue eyyi joni hade ɗum ko banggue banggue goɗɗo one minemi jaabam mi namditoma joni en mbi joni rewɓe saabu immigration ari rewɓe mbatti fergitade e nokkuji men hay sanno ɗum ɗon haɗano ewa saabu kamɓe ɓe galana ɗum peeje soɓe mbaɗi tan ko tut ko tat alaɗo ɓe paayi kono noon firtani yiyaɓe janguɓe wonɓe intellectuel ɓe wonɓe leyɗele ɓene mbaɗata ɗum wiyete ko arani saabu ene jogui systéme mo mbawata wadde ɓe ganda ɗum deke noon systéme moɓe paggui ga en o wasde dañde ɓiɓɓe ɓe mbasa resede ɓe jooɗo hani ɓe beela ɗum ɗon holno mbawɗa jabrade gonɗon konngol alors haala gonɗon konngol min jabortomi ɗum koye deftere Amadou l'aventure ami l'aventure ambigu de Cheikh Amidou Kane grande royal o woni yummum mawɗo village o wi sukaɓeɓe yo ja europe pour apprendre à lier le bois au bois oy ɓayde en poolama tubakoɓe gaari poolima en onon ne jeehi jiiton peeje mabɓe garton wallude leyɗele men ne jaara yeeso rewɓe e worɓe donc goto fof yo femme sen jeehi ladde ko mission firtani ko ma en gabboyo ko moƴƴani firtata ko ma en gabboyo ko moƴƴi donc garɗo ɗo foof so nangtima e ko woni tigui tigui ko on ɗon majjata neɗɗo ne wawi ɗannade wona gorko wona debbo so kalima e fondamentuji makko diine makko e aada makko o wona debbo o wona gorko o majjata donc o natata
e ko wiya ko ɗum ɗon donc o ar o natata ni e systéme uji puisque o fuɗɗota koko gasata neɗɗo o fuɗɗo ko gasata dogde ɓe mbi dogde e dow huɓere wona ko gasata e yiyandam arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala llahu ba'dahum ala ba'd aɗa janggi holko ngol ɗo ko ngol firti eyi ɗum ɗon firtata ko worɓe ɓe pawi e rewɓe ɓe kono sen jettima ɗon firtata holko kono o firti eyi kono o firtata ko worɓe ɓe goni yeeso kono sen holmbiɗo noon allahu subhanahu wa taala kono jokken so wi noon firtata ko eɓe poti hotteede honneede rewɓe ɓe eyi eɓe poti ñamminede kamɓe rewɓe ɓe ɓe poti yarneede e comci maɓɓe hokkeede reneede ayo alors rewɓe ɓe worɓe heewɓe hannde hay sino njiɗi mbawa wadde ɗum sen mbi wawa wadde ɗum addi goɗɗum hannde seɗen njiɗi e sen njiɗa de même que tradition ji africaine sen njiɗi e sen njiɗa ko heewi waylima mais fondamentaux ji ɗi pour min e yiyandam ne waɗi tan ko poɗɗen nanguitade tan ka hannde en en njiɗa yaaha ko hoɗɗum ko hersude ko joom ko fayda ko ngor cheikh no wiyete no cheikh Ababacar Sy wiyanno kañum haade mum tawni nanguitade e diine o nanguiti koye gorma ko woni ndimagu mum o wi kanko haade diine o ni honko diine wi yo neɗɗo yo waɗ kanko ndimagu makko hokkanimo yo waɗ donc je crois ko ɗin ɗon sen nanguitima hen ha en gasni eɗen mbawi udditade eɗen mbawi on peut s'ouvrir mais donc pour min e yiyandam wona tan neɗɗo o wuuri teeru walla woni village mais gonɗo village o so waɗani le tri holko yiɗi nanguitade omo wawi ɓurɗe bonde gonɗo jaaɗo ladde saabu ko kalten ɗo ene ko kalten ko hanki hankide galle woni galle baabiraɗo woni baabiraɗo jogui miñiraa mum jogui wandiraa mum rewɓe goto fof woni bamum baaba baaba wona baaba tan ko wonɓe baabiraɓeɓe fof e guiƴiɗa baabiraɓe guiƴiɗa wuuro ngo fof goni bamum cukalel yummiraɓeɓene kadi goni yummum cukalel on saaha worɓe cuusano ni goto fof daña suudu mum waɗa ɗon jaganawuji ɗi leese mum wonno ko suudu sagataɓe ɓe jogui ko suudu mabɓe ɓe jogui ko danki mabɓe ɓe jogui ko calel mabɓe ko suudu ko galle ɓe ndene on saaha hay goto suusa hande e on saaha ferguitade walla ferguidde saabu nden eɗen gandi so tawi ɗeɗon dewle no gonno so ƴamal waɗi wiyamo kaari rokkamo kaari biyeteɗo sehil makko o kañum renatamo e digiral kañum haɗata yimɓe fof yettademo so tawi debbo o resamo janggo e jaam ƴewoyte ko so cukagu mum nan ɗon ko kanko gorko sehil o sehil makko o ñande yangge nge waɗi kanko woni o yahata o dambo saabu omo faadi o yiiɗa gacce jalta to so gacce ɗe jalta to kanko ne on saaha o artanno koye leñol ngol wiye aha ande mbomri ne nde nanɗa ndi a moƴƴini haydara bonan ittata noon taw jinnaɓe ne ganduno kanko wuppa on debbo wuppanoy tamo comci makko yahata hen saji woda ko nawanimo kono hay hunde meɗani won ɗon joni société ji gonɗi ɗo ɗi ɗiɗo internet uji ɗiɗo film aji ɓeɗo hande wiyoɓe ko yariyankoɓe jeese noɓe jippiniri foof foof hande hay goto jangguidaka e hunde cukalon hay almuɓe tokosɓe baydaji hande ɓurma andude téléphone no yarata ɓurma andude internet no yarata ɓurma andude musique no yarata ɓurma andude bal no yarata ɗeɗo gueɗe foof gaari jippimo e leyɗele men kuurimo enen en jalti en dogui en payi caggal enen goppi ɓeeto hen holno miijotoɗon ko paggoyɗon gayna ko e sukaɓe jibinɗon gayna ɓe e mawnuɓe gayna ɓe holno jogori artude wonta felso e felso wonnongo fuuta ngo walla wonɓe di onu men renta wonta felso wota yete ɗum ɗon ne anni wonde walla ne wawi wonde walla wawa wonde alors hanki neɗɗo fuutanke neɗɗo o jibinta haw maayo o wujjata par ce que yaade ne yaaha e debbo mo wona debbo mum debbo mo wona debbo mum e aada firtata maresani taw donc wujjude donc neɗɗo o gorko o finat o jibine haw mawna o wujjani o wujjata haydara hande ƴeew tan afrique leñol ngol waɗata ha gujja hay sinno a yiiɗa wujjude joni sa waɗama ministre ko leñol ma leñol fuudankoɓe ndewatema ha gujja ko jasɗo donc paamen wona tan bangge rewɓe probléme reculo valeur uji ko ñakki bangge ko nanguit koɓe mbiyanno ko waranno neɗɗo natti hersinde ɗum e probléme rewɓe e worɓe walla debbo wawa résumede tan e debbo en mbawata tan ƴeftude caméra braken ɗum e rewɓe walla hakkunde rewɓe e worɓe c'est pas possible il faut que ganden les vraies valeurs hande les par exemple so neɗɗo waɗama ministre ene saɗi sa wi par exemple ala galle
ce qui est le cas, par exemple, de mon père, mon grand des Haba et Mawiyende, je peux le citer, voilà, parce qu'au Baba, mais parce que j'ai eu à le côtoyer. Ndéo Haba et Mawiyende, il a dû vendre ses maisons. Oui, Ndéo Rutoso, Ndéo, oui, Mila Chirimon Inde, Mila Chirimon Ndimako. Mais combien de ministres africains hande mbayi bakoradu? Ko milliards di, mais ko milliards di gujjadi. C'est pas le cas, par exemple, de Oumar Ba, mais Hewan. Et donc, firtata ke debbo ou gorko, sa mawni et société mo ganduda khalis a pris le pouvoir. Donc, va prendre le pouvoir aussi sur les relations hommes-femmes. Donc, rewbe be ko be ngono foot, ko be ngono teru. Malheureusement, changement, il est global. Donc, l'Afrique, la question des Africains de l'intérieur ou de l'extérieur doivent revoir leurs fondamentaux. C'est-à-dire que valeurs du même idiome ont bougé, ont vacillé dans leurs fondamentaux. Et c'est là que le bas blesse, que Ɗum on non, peut en c'est artiste. là que le bât blesse. Ɗum non, Aissat Alpha, quête de folie. Nando on Mahmoud Saïd. yitere moƴƴuɗo e daarande far faro mo bonnaani yontaaɓe ɓee ɗum noon Aissat Alpha Ba banndiraaɓe keɗoɗo ko radio kokoriko international e yewtere banon debbo ngamdo mawɗo mbiyeteeɗo Aissat Alpha Ba e potal rewɓe e worɓe nder aduna hee potal rewɓe e worɓe yati rewɓe e worɓe meeɗaani fodde sabu ɓe sikki wonɗo potal woni innde tan won wonɗo njiyataa yumma e nder galle kañum jogii baaba haalanta ɗum rokkat ɗum comjil ɓornuri haala ɗum yaare giƴiɗa mum kañum alaa ko jogii so wonaa dooɗe tan ene gañƴoo ene rema ene arda ene ñammine ene yarne ɓeen baabiraaɓe ene jeya ndeer Fouta ene yiyee baabiraaɓe woɓɓe kadi ɓee tan ko jannginooɓe ko jogiiɓe masala haa mawɗo ko goonga noon kala e société mo njaaɗa hay sanno koye société wiyetee ɓe hannde rewɓe e worɓe violence ne heewi ɓuri hannde heewde wonaa e ndeer Afrique ɓuri hannde heewde koye leyɗeele goɗɗe mbaɗɗe oɗon loi mbii debbo e gorko yo pot kadi calii tampereji mbaɗni sabu ɗo e ɗeeɗoo leyɗeele so yimɓe kaɓii tan jara ko wooda pellude goɗɗo ɗoon wooda baɗɗo goɗɗo ɗoon wooda baɗ ɗum empoisonné wooda joolɗo ɗum maayɗeele kaantoriiɗɗe ene njiyee suma ɗum ƴefta ɓesgo mum fof jolna ɗumen oto fukkoya ɗumen ndeer geeji ɗum fof en njii ɗum hol debbo africain hol jeyaaɗo Afrique mbaawɗo waɗde koye ni tawa koye ɓeeɗo ɓe mbiyeten ene jannga ɓeeɗo mbiyeten ene jogii civilisation ɓeeɗo mbiyeten ene jannginen yo debbo yo haqqil mum yaltini holko ɓe mbaawi jannginen haa tawa en ngalaa Aissat Alpha alors africain ji min en fait sahaaji so mi yehii africain haali wii aada amen mbiɗo heewi hettaade ɗum haa ɓura masde par ce que heewi ko wiyetee aadaaji wonaa aadaaji probléme hannde ɗo njettiɗen so taw ko français kaalatmi les traditions dans bien des cas sont réinventées donc firtata ko aadaaji ɗi ko heewi koko wayli walla koko wayla mais yimɓe ɓee nganndita koko wayli walla koko wayla e ko ɓuri bonde mi so mi annda mi anndama mi anndoy kono so mi annda mi annda mi anndata donc ɗoon hannde njettiɗen ɗoon hannde njettiɗen e min potal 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 me pose problème dans tous les sens du terme mais je préfère tout le temps wiide harmonisation rahma so taw ko diiniyankooɓe afrique sahélien ji ɗi rahma njurum ɓurani kam wiide le terme d'égalité en terme de droit c'est à dire que yo rewɓe liggo yo mbaɗ politique hannde ko ɗon jettiɗen firtaani ko taaniraɓe men e min sama dérange ruttaade hanki ne wanno min ko mbeltiimi e hanki wonaa ko ɓe maano ko yiyetee alaa min ko mbeltiimi e hanki woni jom ndimaago eeyi ɗum ɗoon mbeɗe nanngiti en haa tiiɗi ndimaago ngoo hersude hormaade hoore mum teddude anndude ummi ɗum ɗoon eeyi mais ne waɗi geɗe seɗen njiɗi e sen njiɗaa fof han kadi wayliima debbo hannde aɗa waawi wiide wii banam gorko o aɗa waawi wiide ko mbeleɗaa mais bane gorko o hay sino mo yiɗi walludema ma waaw ittude lewru fof itta seeɗa mais waawanaama ko galle makko o woƴaa par ce que so mo yiɗi o so yiɗaa donc wayliima ndeen banniraaɗo gorko finat hokka debbo mum hokka
banum debbo mais hande ɓe mbawa donc rewɓe ɓe pour surade sont obligés yaade liggoyade donc min wiyata e debbo goto yo rutto hanki jonno dutteɗen caggal seeɗa dutteɗen caggal ɓoyɗo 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 dutteɗen Adama e Hawwa Adama taga holko Allah wiimo inna jaalna Adama khalifatan fil ard wona ko noon Allah wi ene laaɓi a janggi ɗum a yii ɗum a heeɗima ɗum kongol Allah ene daaso voilà o wi joni waɗi Adama khalifa koye nder Adama o tagi Hawwa wona ndeke noon enen mbiɗen Hawwa timmani wona ko noon halpulaɓe mbi ha jimmi tan ko nandiren wona ɓe mbi ko debbo o timmani hankkandi no foti wonde less debbo kono ɗon sa ƴeewi no firo ngo foti yarude ko debbo guittaɗo e gorko o firti koto itta e gorko to gorko one kay manki wonko itta e mum ndeke noon so tawi debbo ittamo e gorko o debbo ittama gorko o tagama wattama debbo ndeke noon gorko o mankinama gorko o wawa timmude sowona ko itta e mum ko arta e mum kanko debbo kadi wawa timmudo sowona mo itta e dow mum o arta e makko ndeke noon ayi ɗo joni Allah holli debbo ene jogui teddugal Allah addi teddinde debbo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kadi teddini debbo ha Allah ƴefti suratu nisa mo rewɓe gaari ene ñagono ene kaala hujjaji mumen so tawi en ƴeewe islam e jihad ko debbo addi warede ɗo ko teddugal so tawi en jii gadiɗo gollinde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko debbo wona ene laaɓi saabu rewɓe ene jahanno guerre eɓe ñammina eɓe jarna so tawi neɗɗo gañimo walla mayi wona kam eɓe jaa e haare ene jogui noɓe jarata nden min ɓe sikki ko haaleteɗo e aduna o ko foof ko Allah adi rokkude debbo teddugal mum e ngal ɗon teddugal noon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde ari kadi wi ha kadi yo rewɓe cuure ɗum waɗi eɓe ñammine eɓe jarne eɓe defne eɓe banne hunde foof hay soɓe goni ɓiɓe laamɓe soɓe gaari ko gorko joguiti foof teenoyta waɗata hunde foof debbo ɓuuri hewde hetta mata koko nandi e defgol en ko nande lawƴugol en ko nande guppugol en hay ɗum ne kadi e zamanuji men jawte won waɗanoɓe ɗumen bindanuji ndeke ɓeɗo rewɓe kay ala ko mankina heddi noon ɗo joni kalten ko probléme mo keɓɗa mo jinnaɗomo heeɓi walla mo jinnaɗomo heeɓi suɓanede gorko suɓanede desowo ɗum babiraɗo suɓanono to desowo ɓiyum ko saabu omo andi ɗum omo andi ɗum ummi omo andi jatti mum omo andi lesle mum yummiraɗone kadi yiɗirta ɓiyum rese e galle kaari walla galle banum gorko ene yanana ɓurani on bandiraɗo gorko kadi ene yiɗan ɗum heddi noon no mbiɗuɗa to enani o tawi debbo resama e nder galle hankkadi ha gasi ko ƴeekiraɓe hay sanno jiɗunoɓe yumma so ɓiye resi ɓiyam tan hankkandine debbo o tampa toon walla wooda no tampinira hankkandi ne wayata tan kono rivalité mawɗo mawɗo woni ɗon wonoon so dewgal ari hankkandi ɓa sikki addi ko caɗele ko fonno fewde ko fonno welde ko fonno ɗaadde hankkandine jiya ƴeekiraɓe jiya esiraɓe ɓe ganduɗa ndi taw ko esiraɓe ko ɓiɓɓe yummum yummum oya gadda jeeyi e oɗon galle tawa debbo ala no wawi wiyeten ko muñ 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 ɗum ɗon fof ngal ɗon muñal fo e muusde aissata alpha a sikkani ngal ɗon muñal ɓuuri daña ɓiye ga ene nokku teeru jibina ɗum jangga ha heeɓa diplôme aji mum yaha ƴeftoyo appartement mum yiiloyo gorko mo yiɗi o ko chine woni o ko japon woni o ko indo woni fino humano hoore mum yaha tawtoya joomum tanirakon ma gona tanirakon gotkon sa yiɗi arde mon ma ñagoɗa permission ma téli fini aɗa wawi yettade ƴeekiraɓe ngala ɗum ɗo esiragal ala ceerno ɓeɗo sukaɓe a sikkani ɓe ko ɓoccitiɓe alors oɗo question mbawirmi tan j'ai la chance yewtidde e machallah gando bangueji foof donc pour min ko ruttade qouran o va nous arranger parce que Allah subhanahu wa taala wi ɓurɗo mawnude e moon woni les savants e japonais o en c'est vrai que fouta andano japonais kono ɗo aduna yettini en ɗo so taw ko bangue dine so taw ko bangue qouran dine o wi ko ɓayde tan dine makko o ne selli omo jikki jikku dine omo neɗɗi neɗɗo neɗɗago on ɗon en mbawi hokkodirde probléme o caɗele o ko probléme sahaji neɗɗo ne abboyo ni taw ko ɓadiɗo ɗum arde e jikkuji goɗɗi joni vraiment adunoɗo yettiɗo ne jiiɓi ha ɓurti ko ɗon caɗele ɗe e caɗele ɗe min mi wona e jeeyeɓe wiide tan une approche wiide joni fouto e tout est bien walla europe tout va mal sahaji aɗa yiyani jibinteɓe ɗo mimbeɗe jogi mi hokka yeru mbeɗe jogui sehilam goto ko ɗo jibina ɗo o mawni guila o jibina ho mawni yumma ko wiyatamo e bammak foof koto ɓorno daɓɓi koto ɓorno daɓɓi ɓorno jaaƴɗi waɗ tuuba kono faw hen ko yaaji
epi on ɓe njehi wuro ɓe njehi toon tan o yi neɗɗo nan waɗi fiseau mum ne yaha o wi jam baba oko ɓorni ko o wi ala oko oɗo tan o yehi o yi mini kadi o wi jam baba oko ɓorni ko o wi ala oko oɗo tan o wi jam baba anayi ɓeɗo debbo e gorko taw ɗum ɗani nangodir o wi ala ko ɓeɗo tan o tawi ndekete ko adama bammako yummako nehimo oroɓɗo nehimo ko wonno nde yahata nde natti wodde teeru natti wodde wuro donc atunu ɗo jettiɗen ɗo ko way kono rond point ni mais rond point cattuɗo ko ɗum waɗi l' identité africaine une réalité à réinventé holko jiɗɗen moftude holko jiɗɗen oppude ko ɗon caɗele ɗe goni aysat alpha ɗon caɗele ɗe goni mbaɗa andi ko kettoɗen hojomaji heewani no fewi en jiiɗa ñamde waktuji janani mbaɗa andi ko babo nene foti aɗo jojoni so allah haaji kono ɗum ɗon fofde e wonde hen ɓas sikki ko mbiɗa ga enna wonko woni ga enna nder leydi he ko e leyɗele teeru heɓe woni sukaɓe jibinaɓe janggi nehi ndewe jinnamu men meeɗani woppude lawol eɗen jogui hono ɗum kadi fuuta kono kadi eɗen jogui ko ɓuuri bonde nan toon temeɗani yettanɗo wonno ɓurnoɓe kadi moƴƴude toon gari ɗo kadi ɓurti bonde e jibinaɓe ɗo jirno leydi wonnoon ƴeftugo jikkuji goɗɗi ɗum ɗon noon rewɓe en jannamo hanki ko lewru mabɓe walla ko ñalawma mabɓe ko lewru mabɓe kadi wona min ɓe sikki debbo ñande fof ko debbo ko poɗɗo mawninede debbo woni mawɗo debbo woni yumma debbo muyninta debbo janguinta waɗat tete wonde tawi ɓiɗɗo so tawi nangue wuuli so nangue ɓuuɓi so ɓiɗɗo woyi so ɓiɗɗo sellani so tawi ɗomɗi kala ko heeɓi ɗum ko kañum lawƴata ɗum lollinde ɗum oɗo debbo kay meeɗani famɗude rendo holko tagui joni noon yimɓe ne mbiya rewɓe e worɓe yo pot rewɓe kay ni min ɓa sikki so tawi ko ceerno Bachir Bara ne kedi ɓa sikkini rewɓe hande ɓuuri worɓe ewa heddi tan ko ɓanginde ha ɓangingol ngol diwta ani jomumen tan kadi kadi jiiya ha jettoɗo potani yettade ko ɗum woni ko fewani e nde ɗo goɗo rendo hande alors min ha joni on terme toujours je reviens sur mes fondamentaux c'est à dire toujours min mbiyanmi ko harmonisation so taw koye nasral so taw koye poular mbiyanmi ko hormodirde yurmodirde ɗum foof e wonde gonga somi heeɗimama so sociologue o psycho sociologue o heeɗimama ceerno Yaya automatiquement mami femme ko debbo mawɗo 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 jibinma nema c' est une chance extraordinaire donc an hurumma e rewɓe ko noon tan wawata wade mais malheureusement welani haalde mais ne waɗi yimɓe taw nde won hen rewɓe won hen worɓe enfance mumen o ayti trop compliqué ils ont des rapports trop compliqués avec les femmes firtani yummaɓe moƴƴani han saahaji ɓe jibinte ɓe jalta law e galle o taw ko almudo walla hunde yaaha law va vivre des choses difficiles donc va devenir un homme violent e ɓen ɗon kormotako rewɓe nan ɗo yiyama ɗo ñanden ɗo taw ko sahelienji o fi debbo o ha mayi pourquoi par ce que kanko ɓoyi chômage tan debbo o liggoto debbo ne waɗa foof kiram ne naate makko iblis ne naate makko kiram haw fini o wari on ɗon donc min mi wawa an ɓedde e ma somi ɓetti e ma an ceerno Yaya mi wawata safrude ñabbuli ɗi jiyanmi ñande foof ɗi hamdoulillah a jogaki ɗum mais ne waɗi ñabbuli worɓe par exemple taw jaɓata rewɓe mumen liggo worɓe taw jaɓata debbo daña taw ne kira ɗumen worɓe taw jaɓata debbo o yaaha yesso yaari yesso ɓe nagge koyɗe mumen ɓe mbiya ɓeɓe natira caggal hay haalaji mabɓe ko kaalaji kaɗɗi ka jasɗo a firtani haydara aɗum ɗen donc ko ɓen kaalata donc weli hen woni ɗo mbiyeɗen jasɗo foof moƴƴonan ɗon min mbiɗa sikki ko ɗon gasniranmi mais hatta en wiide rewɓe e worɓe ɓe yoɓe ɓuur hormodirde ɓuur horsodirde piggal piile ɗe kala piyowo hen piyeteɗo yo ɗum dartine haalaji jasɗi ɗi moƴƴani e rewɓe moƴƴani e worɓe moƴƴani e sukaɓe min ko ɗon tan gasdiranmi mi haalani haala potal min memani ɗum harmonisation rahma famodirde bandiraɓe sehilaɓe on jarama mi juurimama ceerno Yaya eyyi ko ɗum ɗon ɗo gaynirta ɗon minen kadi ko ɗo gaynirtumi rewɓeɓe worɓeɓe kirata hoto liggo ɗe hoto mbaɗe hay hunde mi yiɗa jalton min jiiɗi ko joɗɗon defon mbaɗon aha ko ɗum wonno aadaji nde kono worɓe hande noon so tawi rewɓe ne jaaɓi liggade eɓe gone e nder galle ɓe gonde baniɓe gorko ene liggoto e mabɓe yooɓe ballodir koɓe jahata ɓe gadduya ko yooɓe gadda ɓe mbaɗa nder galle he ɓe gadda ɓe mbaɗa hen participation gorko wawa yobde ndiyam foof wawa yobde électricité foof wawa yobde gaz foof wawa sodde ñamdu foof wawa sodde yardu foof wawa sodanma wutte ganila sodanma kange nelda wuuro waɗa dewle waɗa indeli waɗa ziyaruji ɗum taw gorko goto an a dawa rôle mo ponnoɗa waɗan ɗum e nder galle
kuma ngarta hen sahaji sa wawi defa sa wawa ndendina nyamele kewde defade mofte balde joy balde jeegom dum don so tawi ko dum don paame wondo nundal ala ono wandiraabe amen rewbe ko ono goni wandiraabe amen rewbe ono goni yummiraabe amen ono goni bibbe rewbe amen ono goni settidibe amen sekotaabe amen be min baa woppude kon walaare ko min walaare tinno de ballondiren baden potal potal ngal non koy haqille potal koy miijo potal koy mojjere potal koy wadde ko Allah yamiri juulde horde sakkade muddade jokkude endam fottude liñol ko dum woni ko min bi on wandiraabe amen rewbe hande non arnodo yewtidbe mon ko bandira debbo Aissat Alpha Ba bandiraɓe heeɗiɓe radio Kokoriko International kerefan ɗon ko bandiraɓe debbo Aissata Alpha Ba sociologue to kabirɗe dowrowe to Aissata Seydou Sy kabirɗe kakidi to ko musidɗo men Harouna Mamadou Diallo jogiɓe ɓoggui e jokli he to banggue Moritani eɗen mbiya ko Aljuma Ndiaye caggal ɓoggue paytengu Nouakchott ko Dono Diallo sen duttimo to New York won toon ko Aissata Niang sernaɓe tedduɗe min calmini on mi yiyata one alluwal he kono woni yoɓe toon alluwal onon fo mi salmini on mi soyninoma noon ceerno Sidi min juurima mbimbim bisimilla e radio Kokoriko International ɗum noon ko ɗo ndeɗo yewtere haaɗi on jarama bandiraɓe ɗum noon bandiraɓe hettotoɓe radio Kokoriko min calmi noon joñomin dokkita ɓoggol ngol wono musidɗo men Harouna Mamadou Diallo en manti musidɗo men Aissata Alpha Ba eɗen mbiyamo kadi o jarama ha altine garowo ɗum noon bandiraɓe heɗotoɓe Kokoriko International konngol ummori on ɗo koye e Paris France onon yiɗɓe radio Kokoriko wonɓe dunde Baba Adama tuggude Congo faade Mauritanie faade Sénégal faade Afrique fof no diruno faade France faade Espagne Europe ha Amérique ha wonɓe Hong Kong kay heydi en ceerno Abdoulaye Mamadou Ly en min mbiyon bisimilla mon radio Kokoriko
min teddiniri rewɓe radio kokkori ko fof no ndidor e rewɓe aduna ɓe yummiraɓe to goni wandiraɓe rewɓe to goni ɓiɓɓe rewɓe fof ɗo goni min mbiyon bisbilla moon e lewru moɗon e ñalawma moɗon teddugal wonani on wodani on raay moɗon ono rewɓe raay moon onon rewɓe wonɓe afrique onon rewɓe wonɓe aduna ɓe fof min mbiyon yo en gone jaam on jarama min poɓɓani on kelle bisimilla moon e radio kokoriko international